minti yamde jeeɗiɗi jafɗon fawi filmaji capanɗe nayyi to Richard Toll rewo Sénégal. Oumar Mamadou Sow e nde rogere ɗimmeri tedduɓima en bismo koɗo meɗen hande o wiite ko Abdoulaye Nana horejo sandu fedde aynoɓe diwal Sahel kame diwal Savane e nde wiye APS o yewtidi Ibrahima Souleymanu nultidiraɗo men to Garoua e kulhuli mabɓe jowtiɗi e layugol newnare dabaji wiyetede ɗamol. Caggal ɗum Marama Diallo jangan en ko winda e jandeji ɗi hande timminiren e rogere meɗen Hefere Poul wiyetede ɓamtare dowri nawre en to Richard Toll nultidiraɗo men toon Lamine Bayla Sen yewtidi e rewɓe dilloɓe e demal walla mbiyen ndema eɓe kala e caɗele mabɓe kono haade ɗum foof tedduɓe paɗen ko e kabruji coftal balli. Kabruji coftal balle jomum naati hallirde nde Rama Diallo jam wali mi walnima jam Omar mi walni heeɗiɓe ɓeydu jam kono noon tigi ɓe calmitimomo sikki ala Rama kabruji coftal balle ɗi kawral aduniyankewal athlétisme timmi hanki non Omar Sow iɗen andi ngal kawrital fuɗɗino gillama 19 lewru ndu ɗum gasi hanki koreji Afrique kamɓe ndu gatiri e DCJ gaɗɗe 16 kanŋe ana yona 6 kalisi kamɓe ndu na waɗa 6 tawti DCJ bronze nayi Ethiopie Kenya Uganda lolli e iri doggudu Burkina Faso heɓi desewal kanŋe nde Fabrice Zango waɗuno ɗono golle lobbe to dogga diwa to Côte d'Ivoire kañum o wasi dande muɗum mawde hikka nde Marie José Talou o wasi heɓude dande mawde to doggudu rewɓe ɓe kono noon France kañum wasi Rama jokkude fijo basket mondial Abdoulaye e mbiyen fanden Omar Sow France timmunoɓe hono ɗiɗaɓe e fijo olympique rowani ɓe mbasi jokkude fijo mondial basket sabu basal mangal e fijoji ɗiɗi ardiɗi ɗi Canada Lettonie hanki alan wonno France wasi koyɗon muɗum mangol to horyaku guɓal muɗum e fa joni do jokkude hono riwude galɗo desewal hitande hikka e on wakkati kippu rewɓe France kam ana jokki fijo muɗum quart de finale championnat d'Europe volleyball Blé en ana kiɓɓini dande muɓen caggal nde ɓe kawi Ruma ni mbiyeten asay jango talatare nde ɓe piɗan nayaɓal filade dande ɗiɗaɓal ngal ko noon tigui Rama men gartu e yajñade e kabruji men coftal ɓalli tawi ko e rogere meɗen a fayde aroydi koɗo men hande koɗo meɗen hande no mbirunuɗen ni o witte ko Abdoulaye Nana ko horejo sandu fedde aynoɓe diwal Sahel na mbiyen diwal Savane kadi e nde wiye APS o yewtidi e Ibrahima Souleymanu nultidiraɗo men to Garoua e kulhuli mabɓe jowtiɗi e layugol newanari dabaji nde newnari ni wiye ɗamol kettuɗen e yewtere mabɓe. Nana Abdoulaye assalamu aleykum. Wa assalamu aleykum wa rahmatullah mi yetti mi jaɓɓi mono noon bo jagorɗo halfinaɗo durgol nder lesdi Cameroun wurtini patakewol gengal o andani nyawdaɓo wari ɗon lesdi Nigeria bo ɗo ɓaridiri be lesdi men Cameroun ɗo ɗum mardi kerol ko watta kilométre 1,600 on keɓi kubarwol ngol na min giɗerewol ministre wodi nyaw witengo be français ɓe ɗo anthrax ha fulfulde ngol ɗo wiye ɗamol ɓe ɗo wiyangol ɗamol ngam to nyaw may nanginayi ɓandu nagge pat warta iyam bana ɗamol ngam wodi ko woni nder ɓandu nagge ko be ɓi adama fu wiyete ɗum ɗamol ɗon bana iyam ni to min heɓi derewol ministre majum ministre windi ha totton o wi himɓe wata hakkilo nyaw majum wari ɗo ha lesɗe Nigeria bo on andi ɗo heddi be Cameroun ɓe waɗi région ji 5 e Cameroun pat ɗo heddi be Nigeria den région ji majum bo kanji woni ɓurna fu kanji mari durgol kanji mari nayi région extrême nord Adamawa nord ouest to be ouest to e horejo APS e dabareji ɗiyeji on taskiti ngam waggungo waynaɓe ngam ha hisnaɓe nyawngu to minen kadi de ha amin komin wawata ɗum famtingo himɓe finditingo himɓe ɓe wata hakkilo ɓe hoyna jillidirgo nayi tata jillidira to ni wala ɓilla ka futata nagge yaha lumo ngel ronge hota saare ngel ronge hota walde maage ɓurna fu to a sorran nagge ma a yartan a yaha sorroya ta ngelora komojo fu haɗa ha babal durgol muɗum tata jillinda be nayi goɗɗi
wodi anniya gomnati lesdi Cameroon hosina ngam faddugo oppere nde? To ayi kugal majum ɗum gomna may on foti waɗugo ko waɗete fu ha dede no kuuɗe meɗen woni ha leddi Cameroon ɗo. ɓurna fu sembe gomna on mari sembe. ɓe wi ɓe ɗo waɗa vaccin, ɓe ɗo vaccina ha keeri ha dow kerol. To amma minin duroɓe kam min ɗon yelono ɓe waɗa vaccination majum ɗo huɓɓidina kala na'i ha nder leddi Cameroon cak tata ko woti lutta. ɓe wadda ɓe vaccina ko toye fu ngam wigo ha kerol tan kam he'ata, ngam motaji hosata na'i yara ha Nigeria be de hosata Nigeria wadda Cameroon. To mota to hosi na'i yari hata ton foti wartida be nyaw, to ko nandi be majum. To Allahu alam himɓe foti egga wakkere ha wakkere kerol majum lora warta wakkere nder aynugo nyawda ɓuɗum. to ha ɓiɓɓe adama be ha dabbaji pat ɗum caɗɗum masin. to ko waɗeteno kam se ɓe vaccina na'i ɗi fumaji on. Oppere kulninde on wari, noy kultorol mon do oppere nde? ɓiɓɓe adama pat ɓerɗe muɗum ɗo ta'i, ngam nane ma durgol tampi ha leddi ndi, ladde wati soyde jonde jam halluɓe salori himɓe ha ladde, nden nyawji majum bo ɗiɗo ɗuuɗi ɗiɗo waagi, nden ngubo wari ɓeddi fahin. donc kultorol ka ɓiɓɓe adama ɗo ta'i. ban oppere nde raɓore irin mare meɗi wargo ha men ɗona? Cameroon ka ɗum meɗay, amma ɗum ɗon no udda waɗa gotel seɗɗa seɗɗa ha leddi nord be ha leddi extreme nord. dabbaji goɗɗi ɗo umma Cameroon nasta Nigeria, goɗɗi bo umma Nigeria nasta Cameroon, e noy ɗum woni? dabbaji ɗo ɗum ɗon bana ɓiɓɓe adama, lesɗe kon heddi pat on gillotiran. yake feere luuɓe ɗo weli wakkere Nigeria ɓe hoosa dabbaji Cameroon ɓe yara ɓe sorra ha Nigeria. yake feere luuɓe warta ɗo weli wakkere Cameroon ɓe hoosa dabbaji ha Nigeria ɓe wadda ɓe sorra ha Cameroon. ceeɗol ko ɓe mbiyata transhumance ɗo bo moy fu ha heddi, to wakkere on heddi ɗo to leddi ndiya on ɓuri margo gene ma on hosanay mon nasta leddi ndiya on e on seeɗa. ɓe bo to wakkere moɗon on ɓuri margo gene bo ɓe hosannay ma ɓe wara ɓe seeɗa ha moɗon. to dalila majum ɗo waɗi na'eje ka ɗo jillotiri wakkeje ɗiɗi fu nayi ɗo yaha wakkere Nigeria ɗo umma Nigeria bo wara Cameroon. Abdoulaye Nana, min gettima ko ɗuuɗa be yertango amin wakkatire ha RFI Fulfulde. mi yetti min on yettata on, mi yetti on be watango duroɓe hakkilo, ngam duroɓe ɓurna fu ɗum himɓe on yebaɓe ha duniya, himɓe on jogiɓe jawdi tilimdi, nyamnoɓe ɓiɓɓe adama, kamɓe on dalila maɓɓe on himɓe heɓata ko nyamira, ngam ko mojo fu maran haaje ha nder tasawo muɗum nyamuru ko muɗum tawa kusel hata ton. amma duroɓe ɗo kamɓe on ɓuri yebego, kamɓe ɓuri yawego, kamɓe on mi falatake. on ummi on ngari on tawi amin, on ƴami amin banni. min yetti on, min getti RFI masin. ko noon tigi Ibrahima Souleymanu ane koɗoma Abdoulaye Nana, juuɗe mun punnama. Rama Diallo, mi salminimo gongol. Mi salminimo Omar. Rama, hande ko jayndeji ɗi kaali? E kibaruji jayndeji ɗi Omar en kalan haala wotteji to Gabon e poɗago ɗum gonɗo joni hakkunde Niger e France. ewa puɗɗorɗen to Gabon wadde. To Gabon toon sungoji timmi hanki jaltuɗi na keɗa caggal ɗe ɗo wote e sunguji hooreyaku leydi ndi députéɓe e to fanden maire en e ɗe wote kawtaɗe e ko heɓakano tafon to Gabon. Observateur wi'i hande kala ana fali nohru salla moy woni cuɓeteɗo liɓe 15 ɗaɓɓuɓe laamu. Handen mo Ali Bongo gonɗo e laamu huli woni Albert Ondo Osa, kanko mo fedde A23 sosanade hawtude lundiyankoɓe yalana faddo kanko Ali Bongo jogitade laamu tataɓal. Observateur wi ɗum wayi hono wasan latade sabu lundiyankoɓe ɓe jaati ɓe pottay e cuɓaɗo moɓe toni yeeso. Observateur ana miila tan bailal ngal hoorejo waɗuno du e hono fadde sungoji ɗi ɗum ana walla o heɓude députéɓe hewɓe fa handen du wawude notanede e diwe kewɗe. ko noon la Libreville ko jandi wite noon ndewi fadde jaltude internet taƴama uddere joƴinama. noon ɗum dawri hooreɓe Gabon caggande lundiyankoɓe ɓe nanira kongi kulɓiniɗi. laamu wi ɗum ko heɗade na heedande ndenagu jama e faddade fitinaji caggal sungoji taƴugol internet ɗum ko saabu kongi mettuɗi e iri kibaruji ɗi galda e gonga wecciteɗi toon to médiaji renɗo. ɗum ɗon ko hasi waddude fitinaji e saɗɗa e leydi Gabon hono ko waɗuno hono ɗum wonno ko waddi oɗo dabare mbiyeten. jayde la Libreville wi Albert Ondo Osala fuɗɗi andinde ko kanko woni
daño jaltuɗi ɗi mbiyeten Omar Sow gilama asay nde wote ɗe timmayno o fuɗɗi andinde ɗum ɗon on wi du so wana kam cuɓaɗo so wana kanko wonno cuɓaɗo fitina wasata waɗude leydi ɗum fu wonno ko waddi peeje ɗe e wi e gouvernement aujourd'hui wi ko laati fuu laaɓan tefaka heɓede ɗe ɗon peeje ko laaɓi wala sabu ɗum ɗon ana tiiɗi andude alhaali on wondi taƴugol internet jo'inde uddere nafaddade fande jahendeji yoga ɗo no dannaɗe golle muɓɓen tafon hono TV5 ma RFI e France 24 La Libreville wi ko muuye e sakkade yeru fitinaji ngaɗuɗi ɗi hono ko wanno hitande 2016 tawi ni joni laaɓan majjum heewa sanne hunde du ko weltoraka e yoga e luntiɓe ɓe rama hakkude Paris e ñame tekkere ino luuɓu ɗon Omar hanki wakkati kokkanoɗo ambassadeur leydi France yaltude Niger hiɓɓi Paris ana sali on ɗon yalta saabu fa joni Mohamed Bazoum ɓe tukki kan wonno ko ɓe mbiyata laamiɗo dagiɗo leydi ndi to Niger toon alhaali on ana jiiɓi sanne saabu fa joni jama heewi yaltude ɗe balɗe cakitiɗe hollude ɓe gonani ɓeɗo jaɓuɓe laamu ɗo no konunkoɓe wonɓe laamu hande wiide fa joni iɓe mballita ɗo no cani e bandira muɗum yaltinde kala ko ɓe beltoraki ko nafata leydi maɓɓe kono le pays holli en tan rama e ko yaawi wonde banggueji ɗiɗi keyiɗi kala ina wayne kodi keɓata e nguɗo poɗago le pays ana lamdi ɗum ɗon jaati salla France e ɓe konunkoɓe poɗago o ko towe wonno ko ɗum faadi ɓe taw o wakkati du CEDEAO kam namdan muɗum na mbiyen fande golle muɗum ana heeɗa jaati e muye muɗum naftorade konunkoɓe le pays wi ko laati fuu leyɗe goɗɗe ana gonɗon muye muɓɓen wonno ko piloto taw ko Amérique e Algérie tefoɓe filade dalili kaldal ana heɓe kamɓen mbasata heɓude dande e ley ngaɗɗo luhura ko noon tigi Rama Diallo jungo ma funnama Oumar Mamadou Sow tedduɓe ene jeyno toɓɓe ɓurɗi dowlinde kabruji men to Gabon kuluhuliɗi ne jokki teskede e Libreville ha e guuri goɗɗi ɗum ko caggal fuɗgoji baɗɗi toon ñande asawere gouvernement o taƴi internet tabitini toon hirtulelo ngam haɓade immingol toon fitina saldo fedde adunaru ONU darinigo ndenagu ma jooɗa hande to New York fandare mabɓe ko yewtude alhaali leydi Mali ha tengti e ndenagu en jahina toon to leydi e on mo ganduɗa ko horejo jagorɗo leydi Inde woni Narendra Modi e riiɗo yo dental leydi Afrique natni e fedde e G20 o haali ɗum ko hanki e kawrutal B20 ngal ganduɗa ko kay heblata nden jonde tijjande ñalɗi jeenayyi kame sappo lewru jeenayyi ɓuuro o warwuru ndu ɓamtare dowri on paami tedduɓi no mbirunoɗen nani ɓamtare dowri ina wayno ko rogere hefere pulle e kabruji moɗon subaka altini kala ɗo e refi fulfulde hande udditireten ko toon to Richard Toll diwal rewo Sénégal to nultidiraɗo men Lamine Bayla Sène suuɓi yewtidande en e rewɓe dilloɓe e ndemal woɓɓe mbima ndema eɓe kalana en caɗele mabɓe kettoɗen jantore makko dow e dana maayo leydi Sénégal rewɓe heeɓe ene dilla e batte ndema kono caɗele mabɓe ko hebde leydi mo mbawa hen liggade Aram Sey kanka ardey ana fes matam caɗele rewɓe ɓe e ndema ko addi foof ko accès à la terre l'accès n'est pas du tout facile par ce que pesanteur socio-culturel aadaji men tahi enen mbaɗɗen mentalité men tan leydi ko worɓe ndeyi wasde andude kadi ko ndewata ha mbaɗa demande ma ha daña leydi ene jeeya e caɗele ɗe par ce que hande e texte uji Sénégal wiyaka leydi ko pour worɓe ɓe tan tout citoyen sa rewi to poɗɗarde rewde aɗa foti dañde leydi mais wasde min andude kadi ene tahi accès o wonani facile gueɗel dimbil nguel kadi des fois soɓe dañini ɓe dañata leydi moƴƴiri walla ko gandanɗa ene yona pour exploitation maɗa ko ɗindel ɗimmel nguel ko financement ji ɗi financement ji ɗi goo des fois a waɗat demande financement mo gandanɗa soɓe tuttima yonata an ko poɗɗa liggade ko par exemple so taw an ko poɗɗa wadde exploité yonatma ko 10 millions daña un financement de 2 walla 3 millions
ɗum kam firti ko kalis o waɗat nahasay par ce que yonatama heddo jobdina tawma hen kadi intérêt ji ɗi kadi ene heewi. leydi ndi sene rokkire ala potal ko heewi ko worɓe tottete ɗum noon laamu ngu ene foti ɗum yuritade wi noon ko faris yagga demowo duuɓi sappo hande toon to Ndombo Sanjiri. léegi xam nañ fu ñuy teg suñu tànk dañuy dem ci mairie bi. leydi noon weeɓani heɓde ga saabu leydi ɗe min jogui amin liggoro ko gila yummiraɓe amen e minen e miniraɓe amen jiiri ɗum somin ballama e leydi tan mamin belto no feewi. Allah noon walli kam hande ha komi conseillére ya taw ma ɗum wallam ha mi heɓa ko wiyete ko konngol toon to mairie saabu kala ɗo gorko wiya goo debbo ne no foti toon hebde ko wiyete ko gueɗal mum. min hande hay gorko goto ɓurani no wawde liggade e banggal leydi. 5 tonnes ba 6 tonnes par jour kon nag tey bu nuy mbay mi moo nuy jàppale. to keerol hakkunde Mauritanie Sénégal rewɓe natti remde saabi ɗum caɗele keew ɓe mbi kadi ɓe ngala ballowo. Coumba Yara Diallo Sow, Rosso Sénégal. to caɗele batte rewɓe Rosso desdino woodi e si pour daña ko waɗinde aménagement no setti te wote jejjite développement Sénégal wawa gas walla wawa feew gaha base less o jaggaranaka woni yimɓe ɓurɓe famɗude doole ɓe holko ɗum firti. yimɓe wonɓe ladde e dowri seeɗa leskal mumen kalɓe jogui kala ko heeɗi état o foti jaggarande ɗumen waɗana ɗumen ɗum aménagement rokka ɗumen financement ji timmuɗi ha ko ganduɗa ko he ɗum woni denrée alimentaire wawa hewde nder lesdi he. te son ƴeewi yimɓe dowri ndi ne jogui rewɓe ne jogui caɗele d' abord lesdi saabu so lesdi ndi no fecce rewɓe ko yejjitaɓe financement ji ɗi kadi timmani haɓe mbawa gollu te neɗɗo mumen foof so tottonomo financement timmo waɗana aménagement lesdi mum mbeɗa huuli tan ma wawa participer no feewi ma wawa waɗ junggo mum e nder développement leydi he. état o mana kay mo ganduɗa kay jogui doole sina walla yecco base gonɗo less o yeccomo saabu base less o so fewnanama ha feewi liggima tan wonan nafoore e nder lesdi he saabu so neɗɗo men foof reemi ko ñamate kulmi heege ma ummo Sénégal caɗele ñamde kadi ma ummo Sénégal ta batte gaynaka ko kadi so rewɓe ballama hoɗon gandi minen rewɓe min ɓuuri heew jeey tan ko gaynaka guertoɗe mbeɗa min ɗum mbawi no feewi te hoɗon gandi aliment o hanno saɗi no feewi pour ɓe ɓe ganduɗa kadi goni newoɓe guertoɗe te guertoɗe ɗe kadi no moƴƴi saabu surtout guertoɗe ɓoccinaɗe ɗe so ne'ama nder listie ma waɗ hunde wonde fayida. kamɓe rewɓe dilloɓe batte ndema e mbi caɗele ɗe keewi kono eɓe jiiɗi darade e bamtare ndema e leydi Sénégal kono noon eɓe jiiɗi ballal ummade laamu ngu ɓe mbawa kadi hebde lesdi ndi ɓe liggo no hannirta ni. Lamine Bayla Sène, Dagana, RFI. a jarama Lamine Bayla Sène ha tonto diwal Richard Toll nde jangtore nde mbaɗɗa ɗo Dagana ko wotere e palɗi on nokku. En jettima tedduɓe ko noon worata e kala altini ɗo e RFI fulfulde. On paami min duwisiri on tan e ko heddi ko e mo ganduɗa ko Samba Diop Lele jimowo hakkude Sénégal e Mauritanie. tedduɓe ko yeeso seeɗe e kabruji goɗɗi en jetti to karallagal to Hadim Bamba Diop. Mauritanie, we don't know the day and the Pana, the Republic de Mauritanie. Chile Chayale, Porocraje, Nane, Kusadi, Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Bad Mauritanie, the Pana.